Jamwale mon bandiraɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe Pindi TV min calmini on ɗum mbaɗɗon wonde dunde baba ɗum de kala min bisimon e kelle garde nde romiɗo jayndeji talata sappo e jeetati lewru février 2025 bisimilla mon e kelle gadande robindo jandeji puɗɗortoɗen ko jayde rewmi quotidien ɓe garti koye le secteur de la santé en surchef ɓe garti noon koye ngal pellital guele nde caago o mo ganduɗa ko kay tigui woni kolaɗo kuuɓal gouvernement leydi Sénégal artuno to banggue wonande ustugol jobdele ɓen ɓe ganduɗa ko fonctionnaire en saabi ɓe ganduɗa ko SAEMS kabri e callugol wonande ngal pellital kono wadgol ko yete ko hofgo juuɗe ko abbi e balɗe ɗiɗi ɓen ɓe ganduɗa ko gollotoɓe e cellal ɗo e nder leydi Sénégal jayde l'éveil ɓe garti koye ceerno Alassane Sall kabruɗo talata hande o ma watta déposé toon to assemblée nationale on ko yete ko proposition to banggue wonande abrogation de la loi d'amnistie e jamgudel ɗi ganduɗa mbaɗino e 2021 2024 l'éveil arti ha joni e jokkodiral leydi Sénégal kamɓe banque africaine de développement tawi noon ko e dawal 2026 2030 to banggue wonande golle gam ɓamtare leydi Sénégal tijja koye 2026 2030 jayde l'éveil arti hen jayde teral quotidien ɓe garti ko élection du président de la banque africaine de développement ɓen ɓe ganduɗa ko kay tigui goni o saaha e sungoji gam gardugol ndun suudu koppareje banque africaine de développement leydi Gabon en nangorano ɓiɗɗo leydi Sénégal najo Amadou Hott ɓe garti e teral quotidien yiide wonande jokkodiral titgal hakkude leydi Sénégal kam e leydi Gabon jayde point actu ɓe garti ko assainissement des finances publiques caggal nde o mo ganduɗa ko kay tigui woni secrétaire général du gouvernement on kolaɗo kuuɓal Ahmed Al Amin Lo ngal pellital ngal o ƴetti leydi Sénégal to banggue laamu ngu ittude jonggu mum to banggue wallude ɓesguji leydi ndi ha mbasa tinde caɗele to banggue coggu kuɓɓam carburant ndiyam hay ko nandi hen saabi nde wayno hani ustugol to banggue wonande jobdele fonctionnaire en saabi ɓen ɓe ganduɗa ko kay tigui ko wayno ceerno o mo ganduɗa ko kay tigui woni Cheikh Oumar Diagne e Pape Malick Ndour o mo ganduɗa ko Babacar Ba forum justifiable hani e ancien premier ministre du Sénégal Abdoul Mbaye garti e artude ha joni e yiide wonande ɗen pellite gona pellite ɗe ganduɗa ko jumtude e yiide Abdoul Mbaye o saaha ko woni ko fodde wonde darde laamu ngu ko wawde ni ha joni usude gurdam mabɓe ɗam ɓe gurata to banggue gurdam ñonktiɗam ko wonande train de vie de l'état hani e yiide omo ganduɗa ko Babacar Bamba from justifiable holliti wonande ɗin engagement ɗi ganduɗa ko kay tigui goni FMI ƴettuno fewde leydi Sénégal kono kadi alay saago amnesty wawa ha joni webnitande leydi Sénégal ñamde ɗum koppareje wawa ummade e kaɗo gonka musika ka woni ɓe garti omo ganduɗa ko ceerno Alassane Sall ko liɗɗo wonande yiide jayde point actu ma wat hande ko yete ko proposition de loi d'amnistie toon to bowal gendire leydi Sénégal point actu arti ha joni e yotno e yontere nde ma ko wayno jobdele ɓen ɓe ganduɗa ko lorinoɓe e janguji 2021 2024 fuɗɗo ko addi noon caggal ndeɓe tottuno temedere e jeetati millions e koppareje men franc CFA jayde point actu arti hen jayde tribune ɓe garti koye suppression des subventions baisse des salaires et hausse des prix garti noon to banggue mumtugol ete ko ballal laamu fawarno to banggue wonande kuɓɓam ndiyam e carburant hay ko nandi hen kono kadi ustugol jobdele hani e ɓesdugol yoga e won prix to banggue gurdameje saabi jande tribune holliti wonande le rapport pour masquer l'incompétence du régime face aux urgences holliti wonande jande tribune ɗum ɗo kala ko ɗum sababu ngol laamu ngu oɗo saaha waɗi masque gam tigui sudde caɗele to banggue wonande waji ɗum ha joni safrande ɓesguji ɗi caɗele kono kadi tiiɗallaji ɗeɓe jogui to banggue wonande ɗogol laamu leydi Sénégal e yiide el o mo ganduɗa ko Pape Malick Ndour holliti wonande ngal pellital ngal laamu ƴetti gam ha joni ustugol ha joni to banggue wonande jobdele ɗe ittugol subvention jungo laamu hani e kuɓɓam carburant hay ko nandi hen ko ɗum yamirore nde FMI totti nguɗo laamu guilay sappo e ɗiɗi lewru décembre 2024 ko pellital ngal Macky Sall salalino FMI e tuma nde woni président du Sénégal jande tribune arti e ɓen ɓe ganduɗa ko kay tigui tawete e laamu Bassirou Diomaye Diakhar Faye Ousmane Sonko ɓe ganduɗa ko wonnoɓe toon to finance e laamu Macky Sall hande oɗo saaha dariɓe say fidde wonande on rapport cour des comptes hani e moddinde ɓen ɓe ganduɗa que gouvernement bo Macky Sall jayde li quotidien ɓe garti koye Serigne Moustapha Saliou une vie de piété ɓe garti koye mo ganduɗa ko dialal mo ganduɗa ko kay tigui wonno darinoɗo diine l'islam hani e dowlugol ko yete ko omo ganduɗa ko lawol mouride koɓe kolliti ko kangue mairie to banggue diine e wonno ɓiɗɗo e Serigne Saliou
Mbacké mo ganduɗa ko Halifa Diob e mo Touba Diaynde Ly quotidien arti e ruttudemo teddugal mo ganduɗa ko Serigne Mouhamadou Moustapha Mbacké Saliou. Diaynde le Dakarois ɓe garti koye présidence de la Banque africaine de développement leydi Gabon ene fawi jikku mum e Amadou Hott ɓiɗɗo leydi Sénégal najo mo ganduɗa ko jeeyaɗo e ɓen ɓe ganduɗa ko yiɗɓe addade Banque africaine de développement moɓe kollitini nana mission ɗo e nder leydi Sénégal tawi noon ene jogori jokkodirde e leydi Sénégal koppareji ɗi ganduɗa ko jogorɗe ɗo e leydi Sénégal to banggue golle hakkude Banque africaine de développement e leydi Sénégal ko abbi ujunere temedde jeegom e caɓanɗe nayyi milliard tawi ko wadde financé ko abbi e caɓanɗe nayyi projet. Dakarois arti e o mo ganduɗa ko Pape Malick Ndour mo holliti wonande kañumne e gartude e yiide wonande ko to banggue mesure d'austérité ganduɗa laamu ngu habri ɗum to banggue ittugol ko ete ko subvention ji hani e ustude jobdele ɓen ɓe ganduɗa ko fonctionnaire en holliti ko ɗum yamirore nde FMI totti wonande oɗo gouvernement mo Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Diaynde l'Observateur ɓe garti koye grève générale du SAES et du SAEMS ɓe kolliti le pays hors du chaos caɗele e tiidallaji teskaɗe ɗo e nder leydi Sénégal. Grève aji hofgo juuɗe to banggue secteur gollotoɓe cellal habruɓe wonande ma ya balɗe ɗiɗi to banggue grève homko juuɗe gollani to enseignement supérieur tekkore luɓore hakkude ɓen ɓe ganduɗa ko SAES kam e ɓen ɓe ganduɗa ko janggoɓe e duuɗe jaɓɓi hatirde towɗe ɗe e jagorɗo kalfinaɗo jangde towde nde ɓe garti e kamɓe l'Observateur kono ɓe garti e Abdoul Mbaye gartuɗe caɗele faggudu ɗo e nder leydi Sénégal mo holliti pellital ngal laamu ngu ƴetti to banggue ittude subvention ji hani e ustude jobdele ɓen ɓe ganduɗa ko fonctionnaire en wona pellital moƴƴal kono kadi hol laamu ngu foti wadde ngam wawde yaltude e ɗen caɗele to banggue wonande faggudu ɗo e nder leydi Sénégal. Diaynde l'Observateur arti hen. Diaynde Direct News ɓe garti koye les temps difficiles commence laamu o mo ganduɗa ko Bassirou Diomaye Diakhar Faye e Ousmane Sonko mawɗo jagorɗe ɓeɓe kolliti Diaynde Direct News yiide ko ujunnaje ɓen ɓe ganduɗa ko wasɓe golle mumen hani e ustugol ko yete ko jobdele kono kadi ɓesdugol ko yete ko to banggue prix to banggue wonande coggu kuɓɓam carburant ha e ndiyam ɓe garti yiide wonande ni remaniement mo ganduɗa ko ministériel tijaɗo ɗo e lewru avril walla ko adi ɗum. Diaynde Direct News arti e caɗele ɗe ganduɗa ko teskade e leydi ndi. Diaynde Les Échos ɓe garti ko e lutte hakkude o mo ganduɗa ko Ama Baldé kam e Franc Babacar Diagne kawruɗo e Ladial tawi fiya ko wiri kare ɓe garti noon e caɗele saaha mo ganduɗa tawi ɗin lambaji mbaɗi caɗele ɗe ganduɗa ɓesguji ɗi ɗe guuro guila gujjugol sakuji perruque hani e caɗele ɗe ganduɗa ɓesguji ɗi ene wona yande e ɓen ɓe ganduɗa ko kaytigi woni ɓesguji ɗi ko yete ko agression. Diaynde Les Échos arti en ɓe garti ɓen ɓe ganduɗa ko les syndicalistes rejettent en bloc et compte faire face dental moɓodiral ɓen ɓe ganduɗa ko syndicat aji ko kañumen dari ngam salade ngal pellital ngal Al Amin Lo secrétaire général du gouvernement ƴetti to ngam ustugol jobdele ɓen ɓe ganduɗa ko fonctionnaire en. Diaynde Les Échos arti hen. Ƴeewoyen Diaynde Sud Quotidien. Diaynde Sud Quotidien ɓe garti koye caɗele faggudu ɗo e nder leydi Sénégal pellital ngal laamu ngu ƴetti to banggue ko yete ko baisse annoncée des salaires, réduction des subventions sur l'électricité et exonération suppression d'agents publics. Diaynde Sud Quotidien ɓe garti koye ngal pellital ngal laamu ngu ƴetti to banggue ustugol jobdele fonctionnaire en hani ittude junggo mum e ballal to banggue subvention to banggue kuɓɓam ndiyam e carburant saabi Diaynde Sud Quotidien arti yiide wonande ko ɗum caɗele wonante ɓesgu leydi Sénégal hani e ɓen ɓe ganduɗa ko gollotonoɓe ɓe ganduɗa oɗo saaha ko wasɓe golle mumen. Diaynde Sud Quotidien waɗi e bindol mum ménage dans le dur syndicat sur le qui vive. Diaynde Sud Quotidien arti hen ɓe garti e ceerno Alassane Sall gartuɗo e wasde yadude ngal pellital ngal laamu ngu ƴetti to banggue ittude junggo mum e subvention ji to banggue carburant kuɓɓam e ndiyam ɗo e nder leydi Sénégal kono kadi o arti o lidde laamu ngu no foti wadde ngam yaltude e ɗeɗo caɗele ko yetno noon e alhaali faggudu kono kadi wawde laamu ngu usta ko yete ko train de vie de l'état gurdameji mabɓe de ɓe gurat ɗum beele ɗum wonana ɓamtare leydi Sénégal to banggue faggudu ha wawa huybinande ɗumen caɗele ɗe gurata hande oɗo saaha. Diaynde Sud Quotidien arti hen. Bandiraɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV ko ɗum woni komin doɓinnomo ne kelle ganere roɓinde jande je subaka hande o min dokkon adi alarba janggo sahore wele dallo.